assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e moon oɗo subaka alarba hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna o foof hawɗo mboro so wawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique fo no subaka fo bani moon debbo Aissata Ndiaye wonde banum gorko Amadou Moussa addade on ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi bisimilla Mamadou Moussa mbani mba debbo pullo debbo mo dara halayɓe mi salmitimama mi salminima e subaka alarba moƴƴo malaɗo o ñaganade bandiraɓe kala moƴƴere duumide e nder Sénégal caggal Sénégal e dendagal leyɗele ɗe kala e aduna o kala e mbadi kuuɓal en tout cas wiide bandiraɓe kadi jettor kiriɗo fewde mabɓe honono kala subaka wiide wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waleykum salam wa rahmatullah hammadi hunare naɓe dillini hanki ɓe dilli kamɓe hen ndendorinaɓe ɓe dilli hanki no fewi Aissata noon tigui ma en gartu hen e gasirde roɓɓindu jayndedi meɗen ɗum noon ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko jonde ko wiyete relance économie ɗum ko toon to leydi France eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji kala ko toon Afrique naɓe gonno gam etade ƴewde peeje hol tan no Afrique yaltirte e ɗeɗo caɗele to banggue faggudu ɗum jeeyi sababu noon jayndeji meɗen kala e oɗo subaka hande garti e ɗiɗi ñalɗe ɗiɗi jubbinaɗe toon to Paris laamuɗo ko leydi France noon tigui jaynde tribune udditidama nden wi ko new deal ɗum ɗon noon ko gam relance économie ɗo e dunde Afrique woni koɓe kaali ɓe mbitan de ko Emmanuel Macron ene wayno hersini dendagal continent Afrique naɓe kala e kuuɓal holko jeeyan sababu noon ɓe mbi de ene wayno ko konngudde ƴetti toon o wi tan ene wayno o sahande mo kalten yen pamde ɓamtare Sénégal kame Afrique ene wayno de rewata taw d' abord ko e juuɗe e leydi France caggal muɗum o wi ene wayno ha joni to banggue ɓamtare Sénégal hani e leyɗele Afrique no wiiri ni ene wayno oɗo saaha hande foof de woni koye tabal moƴƴal caggal muɗum noon o wi ko Afrique alay saago daro haaɓo ko yetti ko e corruption e gueɗe kewɗe kala o arti noon e wiide so tawi on ko ganduɗa ko woni ngaaluji gonɗi ɗo e Afrique ɗum ɗon de koma ɓamta France caggal muɗum wawa ɓamtude Afrique ɗin konngudi jajine tawe hello joyyi e nder jani wiyetede la tribune. Amadou Moussa haɗemi wittade tribune so Sénégal ɓamtaki guila 1960 ha joni ne wonde ne yaade e France France wi ɓamtare Sénégal woni koye juuɗe muɗum jogorani ɓamtade aɗa andi Aissata ko haali ɗo hen ko c'est à dire ko haala kam woni foof hulno haalde mi anda holko ñilkima o haali ɗum kono eɗen mbawi ɗo haali ko gonga saabu eɗen gandi hande France so tawi ɓamti koye dow leyɗele Afrique heddi noon ko gonga mo ganduɗa ko gonga mo ganduɗa goto foof ne andi kala président de on ɗon ne andi ko ɗum gonga kono noon jogonoki courage haalde ɗum kono kanko hande ɗemgal makko taatima eɗen mbawi wiide vraiment haw haali gonga jeyde Dakar Times nden ɗon arti koye on ɗon relance économie africaine ɗum ɗon noon ko toon to leydi France ha hande ɓe mbi tan de ko yafade Afrique ñamali muɗum ɗum ɗon noon ɓe mbi ko peeje Moscou woni toon to leydi Russe kañum de ɓuuri ha joni famnade e on ɗon deal kesso mbo leydi France jiiɗi daranade ɗo e dunde Afrique ɗin ko ngudi jajine tawe e hello ɗiɗi e nden jayne wiyetede e Dakar Times la dépêche rewi hen nden ɗon arti on ɗon sommet to banggue ha joni wallidde Afrique no ƴellitiri to banggue faggudu e ko yewti e ndeɗo ñawande mboros coronavirus ɓe mbi de ko maw leydi Macky Sall oɗo saaha hande woni e défenseur dendagal leyɗele Afrique naɓe kala e kuuɓal manam o woni kujjikinantoɗo Afrique naɓe kala so wiide wonde yoɗen ñamale jaafe saabu Afrique ine tampi ha tengti e oɗo rafi biteɗo coronavirus jeyde quotidien le quotidien nden arti on ɗon sommet ɓe mbitan de ko Macky Sall oɗo saaha hande yiddi muɗum ko dose uji ɗiɗi holno ɓe jiiɗi famminirde ɓe mbitan de ko adi kala o wi koyo Afrique heeɓa ko tolni e temedere milliard to banggue DTS kono kadi wasa wonde capantati tati honno yiɗirani ɗo e dunde Afrique kono kadi alay saago ɓe guitta on ɗon nden ɗon haɗini to banggue Afrique gam wawa ha joni fewande hoore muɗum on ɗon vaccin gam haɓade on mboros coronavirus ɗum jii sababu ɓe mbi de maw leydi ndi ne wayno haali toon yidde muɗum ko dose uji ɗiɗi goho heɓde on ɗon wade fewniri on ɗon vaccin kono kadi ittanede waɗanede coppere ɗe ganduɗa ɗe ko jonɗe gam Afrique wawa ƴellitade e fanno ɗin ko ngol jajine tawe hello jeenayyi e nden jayde quotidien le quotidien jayde las ko wi nden ɗon arti on ɗon sommet toon to leydi France ɓe mbi tan de ko gongaji ɗimawɗe leydi ndi Macky Sall suuti henki e yesso ɓe ganduɗa ko puissance e occidental woni tan ɓe ganduɗa ko joomen doole en gonde toon to leydi France garno toon henki hawrude hen kono kadi ɓe garti e fannu goɗɗo e hello mabɓe sappo e ɗiɗi ɓe mbi de ko gaccirgol Lamine Diack laamu leydi Sénégal heeɗani hen caggal tari kay woni ɓe jaltini ko tolni e temedere capanɗe jeegom million e copareji CFA gam yobde ɓe ganduɗa kañumen goni avocat ji makko on ganduɗa kam wonno horejo IDSAF jayde futur média l'observateur nden arti e dossier ji goɗɗi woni dossier mo ganduɗa ko Petronor Black Gold Camé Central mo Sendou ɓe mbi de ene wayno ko laamu leydi Sénégal o saaha hande inana huccidiri e justice international ɗum ko caggal nde ɓe keeɓi penantuji tati e ko yewti ummorade e ɗin ɗon on ɗon nden ñawore caggal leydi kono kadi
kadi omo ganduɗa ko agent judiciaire de l' état arti hen e ɗin ganduɗa ko woni plainte uji tati ɗin ko woddijaji ne tawe hello tati e nden jani witende l' observateur jeydi gendire le soleil ko natal mawɗo leydi ndi ina ƴetti cukalel laafa ɓalewa e hoore yidde wiide de mawɗo leydi ndi e fanno ina dari hen no fewi no jayde artirɓe mbi tan de ko Macky Sall le social au cœur manam tan de oɗo saaha hannde omona ummini fanno no fewi to banggue gonkaji e goƴaji sukaɓe hanni e renndo ngo ɗum ɗo noon ɓe limti ko wayno ɗe gollorde ko wayno PUDC Puma Promoville kono kadi e CSA kam e CMU e gollorde goɗɗe hani e nder foof de jande limta ina tawe e hello ɗiɗi e nden jande witende le soleil jeyde stade ko wi nden uddeten e oɗo subaka hannde ɓe garti e kuuɓuji kewɗi match ji toon to Europe ɓe mbi ko coupe de France final mo ganduɗa hannde ne faɗa hakkude Paris Saint-Germain e Monaco ɓe mbi tan de ko hol keeɓiɗo gam wasde foof ko nanɗo ɓe mbaɗi kono kadi ne tawi hen goɗɗo ko final coupe d'Italie Atlanta e Juventus ɓe mbi tan de ko weyi dam oɗo saaha hannde ne huccide sukaɓe ganduɗa ɓe ko hikka woni lawol gardunol kine petta on ɗon final caggal muɗum ɓe garti e gartal omo ganduɗa ko Karim Benzema ɓe mbi tan de ko revoilà Benzema lo beni ɓe mbi tan de ko caggal duuɓi 4 e feccere ko noddaka équipe guindijo mo leydi France hanki Didier Deschamps noddiri on ɗon attaquant mbo Real de Madrid gam tigui wawa fettude euro 2020 kanɗo wadde e lewru juin toon to leydi France ne woni asat ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gadane on subaka noon tigui jeyde stade uddi damal uddi tan e ɓoore wonɗon paami tigui paɗen ko toon to Hammadi Hunare hanki noon manifestation moɗol seppo mango waɗi ɓe kabbi leppi boɗeji o hollide tan mertemo ɓe ganduɗa ɓe dañi ɗum e usine aji ɗo ganduɗa nani mbaɗa toon exploité phosphate e galanaɓe nafoore hay lawol gotol ɗo entreprise biyeteɗo Somiva e entreprise goɗɗo biyeteɗo CPM kamɓe noon goni toon mataw ko toon ɓe duumi guila 2009 ha joni kono noon kamɓe hoɗɓe toon ɓe jiyani hen koye mabɓe hay lawol gotol Amadou Moussa ɓe jiyani koye mabɓe Aissata wona tan gaga ɓe jiyani koye mabɓe kono kadi usine aji ɗi ene jibini caɗele no fewi saabu min so tawi mi haali ɗum presque mbeɗa andi presque sa daari usine aji ɗi to goni ɗo e koɗorɗe amen timmani hay 2 kilométre donc guila e dille muɗum guila e lumiére aji muɗum jamma guila e poussiére aji ɗi ganduɗa ɗi en gummo e on ɗon usine cellal ɓalli mawɓe e sukaɓe foof ina ŋakkir hono no fewi ɗum jeeyi sababu noon pelle gummima darima gam wiide yo ɗum nattu yo ɗum gas haysono tawi usine aji ɗi ne jokka gollude kam yo ɓesguji ɗi jii nafoore saabu goho usine aji ɗi to goni ɗo daari koye guese ɗo ɓesguji gurno enen ndema kala ndungu kono ɗum ɗon foof ne wayno ɓen keɓani da gartam kono kadi usine aji ponnoɗi ha joni jogade ɓesguji ɗi mbiyen gonkaji mum to banggue hôpitaux ji e gueɗe mbaɗe noon réseau téléphonique kuɓɓam ha e ndiyam kono foof ɗum ɗon yiyaka hen donc firti ko usine aji gaari tan ina ciiɓo ngaluji ina jaaha gaccide yimɓe e lebte caɗele jeeyi sababu noon no mbiɗen ni groupe aji woni pelle kewɗe jibinama gam seppude seppo hanki noon koko seppo pacifique manam yamo yamo tawi ko yamirama kadi aussi noɓe jiiratni e ɗin image uji ɗi ganduɗa ne wayno ko police waɗi ɗum encadré walla mbiyen gendarmerie waɗi ɗum encadré gam etade hollirde wonde aɓe jogui droit seppude kono kadi en jii société ɓe ganduɗa ko mbarno CRPM eɗen gandi on ɗon goltoɓe toon ɓe jooɗima ko tolni e lebbi sappo e jeeɗiɗi Aissata ɓe jooɓaka eko yewti manam eɗen joɓɗele ɗum ko ɗum probléme gadano probléme ɗimmo kadi aussi ko Somiva no ƴettirta yimɓe ni ɗum ɗon wonagol ƴettugol sohla kono kadi revenu on ɗon mo ganduɗa ina windi e kuule leydi Sénégal ɗum ɗon foof ne wayno leydi hono on ɗon nokku heɓani ɗum jeeyi sababu noon Hunare en ndendori e leyɗele ɗe ganduɗa ko braɗe impacté fanno tellima hanki e boli ɗi tuggude Hammadi Hunare ha toon to ndendori ha damal Somiva on ɗon ina kolliri metti mumen no mbiɗa ni ko pancarte uji winda hen no ɓe jiiri ni e leppi boɗeji e ko nandi hen donc noon ko hunde ganduɗa nde vraiment yonti ɗum yurnte no fewi yonti saabu ɓen ɗon ɓe bonnani piyani mbaɗani goni koye woytade goƴaji munen alay saago ne wayno kemne ko cohli ko Aissata noon tigui Amadou Moussa ɓe kaɓani kono kadi ɓe kolli ko mette mabɓe e entreprise uji ɗiɗo ganduɗa noon toon guila 2009 ha joni ina liggo ɓe jiyani en koye mabɓe ɗeɗon leyɗele ganduɗa keftama ɗeɗon guese keftade Amadou Moussa wiya ko won koppareji jaltuɗe kono ɗeɗon koppareji kadi ndewna kay lawol saabu no feccirani wona noon foti feccirede ɗum ɗon ne woni ko ganduɗa kañum ne surtata ko haala walla surtata ko ɓerde gulde saabu ina ƴewtinda ɗo e nder leydi meɗen Amadou Moussa
sa wana tan ton to hammadi hunare kono ne yaaji ko wayni e nder Sénégal entreprise ara daro e nder leydi tawa leydi ndi yani hen hoore muɗum sen dokki yeru ƴewtetan ɗo e Thiès ko ganduɗa nani ummo toon ƴeew Thiès ko dañi e ko ganduɗa ko kañum woni ressource Amadou Moussa te hande Thiès naɓe ɓuuri tampude ne wawi wiyede e leydi ndi te ko watte toon exploité ko tan aɓe mbawno so nattinama e nder Thiès wona ko ganduɗa ko ɓuural wonata e mabɓe ƴewtidama de balde tan Tivaouane naɓe kamɓe ɓe gumminoma gam wiide ko ummoto toon ko yoɓe mballe natta e nder wuro ngo beele maɓe jiitu hen koye mabɓe wadde ayi ko wayni koko yaaji koko ganduɗa ete goto fo ɗo joni nani woyto ɗum te noon Amadou koko foti waytede e sar sabu sa daari ko battinɗa limde ko foof ne tawe hen aussi ndengler en jii ko source mo ganduɗa hande jibini caɗele kewɗe dal eɗen mbawi wi tan e nder Sénégal foof ɗeɗo caɗele ina kewi toon aysata no fewi donc noon ko leyɗele amen min ndeman hen amin guura hen jawdi amen ne oora hen hande o so tawi société gummima caggal wuuro gaddama ñiɓama ɗon yataw komin dañatno ko e guese ɗe ɓesguji amen ene gollo mbawa hen hebde min guura komin guranno e guese ɗe komin mbawa hebde ɗum to banggue jobdele amen ko ɗum ɗon foof ne wayno yiyaka e fannu o te andudemi nokku o no mbimami nani ni ko à quelques kilomètres so tawi wuuri timmude 2 kilomètres ene wayno ko ɗon haadata saabu so tawi ari toon jamma ko lumiére haɗatma ɗanade sa deeƴi seeɗa ko gulali machine aji ɗi kaɗatma ɗanade te ɗum eɗen gandi bruit moƴƴani e ko yewti ko e hakkille bani adama sahno lumiére poussiére kadi aussi ari yenti hen guila e ɗojjali jeyata goto fof ken mabɓa mi meeɗi wadde expérience goto nde jaami toon ƴewmi ko bool mo ganduɗa ko nickel mbanmi hen ndiyam mbaldumi ha weeti nde weeti nde tawmi ko a yita ndiyam ɗam presque ko fundu ene huuri e ko ganduɗa ko woni e dow on ɗon bool donc firti koso tawi tawi aɗen gandi oɗo saha hande mo gonɗen pilipare e fuutankoɓe toon to hammadi wonade ko nandi hen mbalata ko boowal hay goto walta nder saabu nder o no wuuli donc noon sa waali nder foof ma hankkadi nana ngaaɓi jafdone konngol to banggue kunude e kine e guite foof nana ngaaɓi e won tuma so tawi poussiére naati eɗen gandi ɗum jibinata ko caɗele mawɗe donc noon vraiment yonti laamu ngu daro itta kadi ndeɗo fenade mawde saabu fenade nde woni ko usine addama e to banggue guese meɗen ɓiɓɓe meɗen e poti hen liggade gollaki te goto foof dépose hono dossier ji muɗum te ƴettaka hen kono kadi liggotoɓe hen ɓe to banggue CRPM lebbi sappo e jeeɗiɗi en kaali jomumen joɓaka ɗum kadi ko fenade wonde toon kadi ko wona ɗum ko woɓɓe guittete toon ha Kédougou ɓe guitte ha Thiès gadde yo gollo ɓiɓɓe leydi ɓe ganduɗa walla mbiyen ɓiɓɓe nokku o ina poti gollade kala hen golliɗo ko balɗe sappo e joyyi ko waɗa hen embauché manam ko jogui hen contrat Aissata ene limo hande e nder ndenɗon gollode wadde firti vraiment ko caɗele mawɗe ina toon to Hammadi Hunare en ndendori Waly Diallo Horkoƴere e dendagal commune aji ɗi ganduɗa ɗen tati onon somi wiwa donc alay saago laamu ngu ummo hen darano hen ko foti ko natude e ɓesguji ɗi naftoro ko foti ko aussi nadde e boñ état o ɗum noon kadi aussi naata hen donc noon ko hunde ganduɗa ko ɗum bojji ɓerde ɗeɓe mbaɗi hanki e yesso ganduɗa ko woni noɓe jirni image uji ɗi ko image uji mo ganduɗa ko hono no wiyeteno correspondant meɗen Gawus Diakom to banggue radio ma bandiraɓe nan ko ɓoyata ko e banggue édition paɗo to e wonde kismasi aussi to banggue image kamɓe mballi hen ha keɓɗen image uji ɗi donc on banggue kadi aussi ko jettore keeriɗo saabu eɗen gandi ko manifestation vraiment baɗɗo fayida jomumen bonnani kelani mbiyani mbaɗani ƴettaki ko droit ji mumen namde noon tigui Amadou Moussa pour gongdinde tan ko mbiɗa ko min de balde mi yi entreprise mo ganduɗa ina ƴetta ina yahanno toon to jum liggoyade kono ko ɗo ƴetti liggotoɓe nawri ɗum jum Amadou Moussa jum ne wasi hande suka worɓe darotoɓe liggo wasani wadde noon hamnima hande soɓe jaaha banggue goto tawa ɓe ittata ko Dakar walla ɓe ittata ko Thiès walla Mbour yahoɓe ina liggoyo toon ɗum ɗon ne Amadou ina hamni seeɗa yoɓe ballit ɓe ganduɗa ko kamɓe kode din banggueji soɓe jaaha yoɓe jaa e matériel mabɓe soɓe jeehi ɓe jettima e chef de quartier o ɓe mbasata liggotoɗa surtout ko aɗani ko ɗum wonno haare oɗo groupe walla gomo wiyetego Fouta Insoumis hollirde wonde ene wayno ko woni toon ko ɗum fenade mawde mbawa arde gaddon kaɓirɗe moon gaddon aussi gollotoɓe moɗon so ɗon mbaɗa recruté aussi mbatton ko appel d' offre kono noon so appel d' offre ari so goto fof déposé e on tuma ƴetta toon ko yimɓe ummiɓe caggal wuuro woni yimɓe ganduɗa ɓe jaaka e on commune aji no mbimni nane Kédougou naɓe hannde ene mbi toon TEP Thiès naɓe ene mbi toon TEP kono kadi Jolof naɓe ene mbi toon TEP te ɓe gacci ɓesguji guure ɗe ko wayno Ndendori Hunare Waly Diallo e Horkoƴere guure ɗe ganduɗa kañumen tigui ɓuuri hande hono jogaɗe caɗele to banggue no mbimini to banggue cellal balli ɓen ɗon ne mbasa hemnede e ko poti ko hebde ene manami ɗam ɗon gartan wadde vraiment ko erali mawɗi
ɓe mbaɗi kamɓe ɓe ganduɗa ko yuɓɓimi ngoɗo sepp vraiment wiide wonde yoɓe keɓ ko ganduɗa ko kañum woni hono foddeji mabɓe tawi koto banggue deere saabu ɗum ɗo an Aissata won ɗum wonatno eɗen mbayri ko war hoore wonat ɗon walla ko piile bonɗe ko nandi hen kono noon jomumen ko tolni hande e duuɓi sappo inana muñi ne mbiyi ha janggo ha yeeso ɓuuri kono hande jomumen jeyani ko ganduɗa ko ɗam gartam wadde vraiment yonti laamu ngu daro tigui wawa reglude oɗo musiba gonɗo toon to Hammady Hunare nden ɗo noon tigui ete entreprise uji ɗiɗo Amadou Moussa jaltinta ko kalis danejo taw wadde noon yooɓe ballit hen hoɗɓe toon ɓe erago noon ene sikka tan ma nane ete ko foti ko ma waɗe hen ɗum wonno komin gaddanno ene roɓɓindu jayndeli moɗon ko tottude wonno aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗano ene banggal caméra o ko Amadou Touré